li busoka geto robe amodon haji li ko modulu maji funebe golle kam e darne man jodi pewi waktu je ajene bin hojomaji capande joy e jedidi tengori ngudo e lamurgo lidi men Senegal in waktu je taska mantuntu digiral yitbe Cerno Jalaluddin Ba waktu je ajene yebili hojomaji capande joy e jedidi tengori ngututu wuro mende wiatengo busra en tembe dangal bisgo busra nabe to mbawi jokadi jokli nei windere kono beri nyaago jomira subhanahu wa ta'ala pulango jokadi jokli nei windere yata woni kala finino coftale cellal banbe pinino e mbukade kafe tuba bebe tayi bebe kingili ba bebe haji samba puleje moni kala indino jomira subhanahu wa ta'ala wadiran mada sabbi wala da bi kabruje demgal da pulara caggal ne gonden e ndulel wietendo setto balde mudum sappo e tati tengurengu hitande ujunnaje dede e nogas e go ina hawri lewrnay biro kono ina hawri e anyalade ina hawri e nyalade an jaslare woni nyande alarmiri nyaago jibran subhanahu wa ta'ala humpir mon tarmon jam cellele kitale yajende caggal den jabdo mbadane aji samba yare ke ton caggal dille e dirali buje e bujade e non de wassa tawde monen hambawe nduti yade pare basiraji ngardidi kaburuji men holto pudode na cer ala jamuru tijani ba khalifa teddo medina gunasa ombo tawi ton to wuro men teddo medina gunasa heppo bila bejita holto jabanta en natri e lewru korka bismillahir rahmanir rahim yo gena bajjo rokumen yaltirde alhamdulillah bil alamin madina gunasa welingara kidira selenge e ko nandi hen hultama dido dewnuje kala de hande pindi ko e dawrude korka e wuro wiyatengo kanel e kanareji hulitama de e do gure kala de hande ade dawri a korka haddo e lamorgo leydi men Senegal woni hen dawrube korka yo Allah a yottin en natri hen bismillahir rahmanir rahim yo Allah rokkuben yaltiri alhamdulillah rabbil alamin caggalde wiya kanele yi welinga e legal a bietengal nasrullahi tawtegal tuntu diwan bo welinga be do kala kulleti ngi ko den kabaro yotti certa yi ha woni waktu je a nogas e tati a jamma ko den tigi o sati kabaru woni Madina Gunasa ko tari dum kambe gala desu tawi be pini yobe a dawru a korka hippo bila bejita holton jabanta horrejo leydi Senegal président Macky Sall de o wadi non jillu ton to diwan bo leydi France e noko betede Bruxelles e holitama de o joddima e yoga e jagorde a tawete ton fof de ko ngam wawde hebde a fagur fatunde e nder leydi meɗen Senegal be kifudiri ko heewi wadde boyta kopreje bayno ton to Bruxelles ngam arde ga e nder leydi meɗen Senegal hippo bila bejita holton jabanta ji Samba Sall e eden gandi kowruti e jomma ko timmani leru kono hollitama de hen hewbe odo saha nanna podondira posto makko moni kala de ini wiya ko min foti lomtade i jammate abe keppuno ko yata en ganda kono hollitama de hani o suwa nyolde e leydi moni kala de nan fito beccini wiya ko kanyum foti hebde odon posto wawa a jodade hen dum de ina taska e nder leydi men Senegal he kala sa gardugol ko cadela hay bu iyan camde sanki commission ƴewoɓe leru woni no podde a ndure hakkude mabbe hippo bila bejita holto jabanta Khalifa Sall o yalti e dejere hulitama de odo sade kanko de watti wute makko wadi kap makko fawi hen lone makko kan Khalifa Sall o wi hulitama de ambo wada e rango parte de lundeji di ni gimmoto e saloje jippo e labi wala tereji he ngam woytade mete e cedel mumene wawde selbinde a dole mumen ijam Khalifa Sall de adirano ko hala wadde eske wona Ousmane Sonko findini partiji da non di kala hippo bila bejita holto jabanta jeyi Adji Sarr e eden gandi suka debbo tumnodo Ousmane Sonko kono holitama de hay joni inde makko ina jokki a beynede holko jidda wiide caggal taskade be do wadobe mogoji wayno saneken e kambe de be jaltino film keso bindirdo be film keso be jaltino tago do bangi mogo théâtre e be gindirimbo cey Adji Sarr be inir nom holitama de holno o sefri caggal taskade won debbo gonde e film he on way kon debbo je hoore mudum ni e walla biyen alhaji e ko Samba Cagatan e dum rabide hala caggal donde a teska holitama de debbo woni jeyowo hoore mudum sabi de be bi théâtre walla film o be dum cey Adji Sarr caggal donde Adji Sarr tindoba halani kujjikindo woni metera e la juve on porti pelande ko yawi e ko yacci be mbayli ya inde théâtre hippo bila bejita holto jabanta yabanna tunto diwan mbo sincu o made mabbe su mabbe jipi ma hanki e labi woyta de mette e cadele mabbe holko sabi be jipi e labi jappu no fro herta de mi firami faccira ha mbawa famde e keto bangi nopima caggal de teskade kambe abiskabe ko sincu male nabe kollide abe jogi suudu safrir walla biyen hôpital ko holitama de nyawa safro wona hude wemde ko hay sino neddo nyawi don horama don safrede tawi ina nawe
ko wayde diwan mo Tabakunda holtama de ko maluwan daga jay walla golo ne bawanawde jom holtama de sabi hanki jipade be e laabi woytade metti e caɗele mabɓe kono caggal nde ɓe kolliti cattiraɗo gondi ina foti ɓiñe ko nden maire ma taw nani dille ɗe nuri joguiɗo konngol mum on ari wi maire nani bojji moɗon kono kadi o weltima e seppo moɗon caggal kala neɗɗo so tawi a woytaki hunde ene gasa wonde mbasa andanede kono on mbaɗi seppo ngo e needi e neware ala ko boni ɗon wadde noon maire hollitide weltima e seppo mum no fewi caggal kadi ne ganduɗo mbo omo foti wadde ɗum ɗo o waɗani wadde noon saabi de kanko wonde maire o nde yalti e daƴƴere hollitide maw ƴetti ko ina abbo e million ngaji ɗiɗi e temedere ujunere sodde ambulance ko ɓoyata ngam wawa waɗede e nduɗon suudu safiri wadde kala mbo yiyanaka hulantake heppu ɓiɗa benkita holton jabanta yaɓon ton to diwan mo Tabakunda on ko jiɗa wiide hayso wona kamɓe kala dawri korka hollitama de hen hewɓe e oɗo saaha hande ina dawri korko nde ina teska guɗeki cattuki keɓa grâce pour muɗo mo jiɗɗa ko hunde sattude ton to diwan mo Tabakunda heppu ɓiɗa benkita holton jabanta yaɓon ton to diwan mo Medina Gounass ina teskade oɗo saaha tawi ari yeyoɓe glace ɓe ɓe jiito hen koye mabɓe woni hen de ko sukaɓe mumen mbaɗata e motoji nawa e gure siraji kono woni hen de kañumen de dogi ko arnoɓe waɗa kumano oɗo saaha firgoji kewɗi e nangueɗe ɓe jeeya ɓeɗon no ɓoodde 15 ɓen so tawi jeeyi ne mbawi yeyde ɓoodde 45 hollitama de oɗo saaha kamɓe yeyoɓe glace tutto diwan mo Medina Gounass ɓe jiiti hen koye mabɓe so tawi korka ari caggal noon de teska gure kewɗe ha toon to diwan mbo o Gambi ko wayno Dingiri e ko nandi hen gure kewɗe Gambi gonɗe e caggal korosma ina garana glace toon to Medina Gounass kono kamɓe yeyoɓe glace ɓe kamɓe nde aɓeɗe mbaɗa ɗaɓɓade nde Senelec wawatta walludeɓe e courant temboɗo taw wona kuyka maƴa ɗum de kamɓe ɗe ɓe ñagui ha lewru korka ndu gassa hippoɓe lamɓe jiita holto jaɓanta yaɓan toon to diwan mbo Goudiry Kidira ha yettanima toon to diwan mbo Naya holtama de jaaha jogoɗa werla walla oto jawa yaade ɗum jawa yottade to paɗa ɗum wona hunde wiyamde caggal nde teskade ha joni ko gasɗe e laabi boɗeji goni toon no saabi tawi mbaɗɗa ko wutte daneji ne gasa wonde sa yettima payta hoorema wonde ha joni de kamɓe de aɓeɗa mbaɗa e rango e laamu leydi men Sénégal lawol fa ɗimman ma Tambacounda yaɓanma Boyguel Kidira Goudiry Nayi e ko nandi hen ha yettanima toon to Bakel ɓe kollitide lawol kam ala ɗon ko inde lawol woni on so tawi noon aɗa yiye hen hewɓe ina gimmo toon to diwan mbo Kidira yaade Tambacounda ɓuuran tawe de ko ƴettude moto ɗum no ɓuuri yawde kadi hollitama de laabi ngalata wadde ɓe kolliti cattiraɗo gondi ina foti ɓinje law taw teɓe ɗiɗon diwanuji heppo ɓilamɓe jiita holto jaɓanta yaɓan toon to diwan mbo Missira Uba eɗen gandi glace noɓe heewi iwde ko to Medina Gounass kamɓe e ko Missira Uba e Sunnatu e ko nandi hen kono ina gasa wonde tawi glace o hen sahaji ina ara e mabɓe taw ko ndiyam caggal ne teska wasde formude no saabi de kamɓe nde aɓe mbaɗa ɗaɓɓade courant solaire biyeteɗo nde wawata wallede ha yetto diwluji mabɓe ɗe wadde ɓe mbaɗi e rango e dilloɓe e dawrogol taw teɓe toon to diwanɓe Medina Gounass nde mbeɗen mbawata kamɓe nde woytanadeɓe caɗele mabɓe ha mbawa nanede to poti nanede ɗo caggal nde teska courant filuji wona hunde wiyamde kono kam courant solaire saabu ine teska nangue e wulde oɗon banggue wadde courant solaire mbo hoorejo leydi Sénégal haalata o aɓe mbaɗa ɗaɓɓade oɗo nde wawata walle ɓe mbawata wallede ha ɗiɗon courant solaire mbawa tawede toon to diwan mbo Missira Uba heppo ɓilamɓe jiɗa holto jaɓanta yaɓan toon to diwan mbo Touba holko jiɗɗa wiide caggal nde teska eyi leɗɗe ñakkoɗe garini toon ha heewi kono hollitama de so renaki de happumbo ɗe kappanano e wawde hutorede woni koye e gazze i jaam holko jiɗɗa wiide caggal nde teska tawi noon ko ujunere fonno ñakkade hollitama de ujunere kala ko yimɓe tata ñakki hen no saabi de ina gasa wonde e lewru nduɗo mayri muɗum happu leɗɗe ɗe kappanano gasete ko koppereji kewɗe mbaɗa hen ko saabi yimɓeɓe gara e ñakkade so tawi on gandi mbawonno haɗandemi heppo ɓilamɓe jiita holto jaɓanta yaɓanto diwan mo yaɓanto diwan mo Missira ala ɓenni Missira wadde yaɓana toon to diwan mo Medina Yero Fula holko jiɗɗa wiide kamɓe nde aɓe cohli wallede e courant timmuɗo tawteɓe toon to diwan mo Medina Yero Fula wuro ɓooyo kono ha joni de kamɓene aɓe ŋakke yitade koye mabɓe e laamu leydi men Sénégal heppo ɓilamɓe jiita holto jaɓanta artuɗo e jereji nder leydi men Sénégal holko jiɗɗa wiide caggal nde teska jereji hewde ko wiyete Alaji Samba Tandarama hay sinno
ɓeydima ina gasa wonde ha joni de ina teska hewde de e jereji caggal wonno ujunere e temedde jeegom hollitama wonti ujunere e temedde jeeɗiɗi carton tadaram ɗum jarata ɗo e lamorgo leydi men Sénégal kono ina teskade lijimaji kewɗi a ɓeydaki kono hollitama de ko yadata e lijimaji ina teska e ɓeydade ko wayno Alaji Samba Tew e ko wayno liɗɗi non de ina teskade e ɓeydade e nder leydi men Sénégal hippo ɓilla bejjita holto jabanta ina teskade yeyoɓe kosam aɓene goyto mette caɗele mabɓe ko sabi ɓe kollitide hollitama oɗo sade mew ko mem jiya wiide caggal ɗo teskade mew kala sak ina ɓeydi hen temedde nayyi mbuɗo wadde oɗo sade mew ina teska e ɓeydade e nder lamorgo leydi men Sénégal hippo ɓilla bejjita holto jabanta yaɓanto diwan bo o ñaari tali holko jiɗɗa wiide in teskade ko gotal e leyɗe lamorgo leydi men Sénégal kono ine teskade legal ngal kala sa ine woyto caɗele mum ngakkene ndiyam wadde holde caɗele ndiyam gasata e nder leydi men Sénégal so tawi on no gandi a mbawana haalade me yaɓanna tonto diwan bo yombol hanki won suka bara toon e jaam holno waɗira caggal teskade ko nawe tan walla mbiyen ko football ɓe gonno e wadde ko nden tigui on juuɗomo laaɓi to no wasi fitade makko litama de ɗum waɗi ko tonto diwan bo o yombol e jaam football kay foti mata ko rendi nde kono kay wona warndire ɗum de ine teska tawi football waɗi walla lamba waɗi sukaɓe yeɓe tawi ine jaaha notiyade hen heɓe de kewi ƴettude ko pakaji mbaɗa e tubaji mumen wadde ɓen comani jamma heppo ɓilla bejjita holto jabanta wattinoro coftal ɓalli holko jiɗɗa wiide e to fannu goɗɗo hollitama de a modulo yalti e deƴƴere o bona haala ijjam o waɗi ko wona jikku makko wadde caggal ɗo teskade kanko janeƴi ko kaali ɓe mbi modulo wiide tawi a ƴeewi hakkude makko e oɗo biyeteɗo Ama Baldé yo Ama Baldé fam kanko oɗo combat ala ko jarananimo kanko modulo so yiɗi noon o heddo e stage kadi kala ko combat o namdi kanko modulo ma waɗɗum o parani taw roi zareno ina iwa e jungo makko waddeɗo Ama Baldé yo fam ko joni tigi heɓi combat bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo almudel Ceerno Jalaluddin basiraji haddi e mone humpito e ɗemgal pular ko yimɓe fewi koye jettiɗum jomiraɗo subhanahu wa taala timmude timmiɗo kala ko timmiru titime nder timmal muɗum ko manki ngakki onon e jamande min gantu saabu innama adde e sifrade noon mo ardani heddade gantuɗo wirtade batintoɗe simtede wonso waɗi hunde ngakkide oɗo ko jobani wadde gila toro ngo ha ñoro gila kay haka heyɗi gila Bakke ha Bakkele yobade jam gueɗo joro e rendo pulago e mbadi kubdeɗe nde humɓe hande ɓe e hummoɓe jangoɓe enen kala yo jomiraɗo subhanahu wa taala a jawan men dewal men Allah on jarama e kettuki